muhammadu sirajo mo barke mum saroye e leyde mo golle mum jaali e nokkure yiɗɓe mum jaɓi allah njoke ahmada yew haala maako o allah tan tedduɓe hettiyankoɓe ayaw Gunas TV kono kadi mbiyen yeeɓiyankoɓe ayaw Gunas TV e onon hettiyankoɓe saktide Daga FM calminaɗa min teddude fewde e moon kala ɗo mbawɗon tawide jofɗi ɗi sikki ala eɗen e aljuma na hawri e 10 lewru setto woni lewru avril hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e jeegom ko yettude Allah no fewi noon konngol amen waynoto koɗo e wuuro wiyetengo Fas tawi ko ɗo e nder leydi Guinée Bissau kono kadi mbiyen ko Sinthiane Thierno Sexraji Dine ndo Sinthié hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe joyyi e nayyi woni 1954 ko yettude Allah no fewi noon musidɓe tedduɓe wona on no banggue jiɗɗen yarude kono noon eɗen gandi guila ñande aset no hawruno e nogas e jeetati lewru meɗen mars hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e jeegom bayninoɗen toon e wuuro teddugo Madina Gounass wondude e ceerno men ceerno Mouhamadou Siraji Thiam mo ceerno Alaji Bassirou Thiam mo Seydi Alhaji Ali Thiam radiyallahu taala anhu arde wadde Daka paƴama e yamirore khalifa tedduɗo ceerno Alaji Amadou Tidiani Ba caggal nde Daka o gasi noon en mbaɗino jillu meɗen e nder leydi ndi gandanɗuɗa ko leydi Guinée Bissau ɗum ko aadi kala nde Daka o joofi ngol ɗon lappol noon garɗen hollirde jencude mum walla ni mbiyen timmode ngol ɗon lappol garɗen humpidde bandiraɓe ɓe dennagal ko wawi gollede toon hayso tawi wonanani en kumpani saabu eɗen jeeɓa vidéo ji ɗi kono noon kadi kuccodiren e ceerno men barkinoroɗen konguɗi makko taw ko e sawtu makko haltude ngol ɗon lappol ko hunde wonde fayida no fewi e meɗen kono kadi ko hunde nafoore men no fewi ɗum noon ceerno mataw min dokkanno tan calmina bandiraɓe ɓe bisimilla. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ousmane Camara min beltima no fewi mi calmini bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Gunas TV e kadi hettiyankoɓe Daka FM kamɓe fof min calminiɓe min beltanimaɓe e riwinade ɓe ko waɗete ko wona ngol meɗon lawol tan kala nelal ceerno to yeehi eɓe nelda yimɓe maɓɓe ene jaaha ene jaltina golle ɗe waɗi golle ɗe film o walla Daka ɗum ɗo FM o ko ɗen goni seedeji holko gollete toon ɗum waɗi kala ɗo jottiɗen ɗo jiiɗa ɗi film ɗum yimɓe jiiya ganda golle ɗe ko ni mbayi alhamdulillah rabbil alamina Daka o ñande mbiɗa ni ñande nogas e jeetati mars 28 mars e ɗum ko aset wonno ñande muɗum gimmiɗen Madina e bayningol ceerno waynini en enen sete mawɗo Madina naaɓe haadi en jehino ha gone ɗen capanɗe jeegom ko Madina naaɓe enen fof pokkiɗen yaade Daka o jaaɗen noon alhamdulillahi rabbil alamina jettoyiɗen dewɗen no gowɗen remirde ni ɗo frontiére ɗo ɗum woni piraɗɗa walla so tawi ko Sénégal ha ñannawo jaaɗen ha to ɓe mbiyata Kanjjufa ɗon kewɗen ñamdude julɗen ɗon tisbar ɗon julɗen tisbar e on saatu jaaɗen to ɓe mbiyata Sinthiane Sama e ɗon kewɗen julde takkosan ɗon kirdirten faade e Daka naatoyɗen Daka o tawɗen toon jaɓɓungal mawgal alhamdulillahi rabbil alamina Daka o no o waɗi ɓeydade no fewi saabu en kaali en kalti ko wonno kala ko wonno caɗele meɗen fayida eɗen jogui musidɗo men goto no oustaz Saydou Diaw gonɗo to London kadi ko sehil meɗen no fewi waɗi hen ballal muɗum hikka e Daka he ballal manggal Daka o ne jogino probléme ndiyam kam no satti en gandi Guinée Bissau foof fayi no jogui probléme ndiyam toon noon ɓurno sattude wona ko citerneji gaddoyta no ɗum wonno ɗum ɗo tampere mawde o rokki en boyli ɗiɗi forage woylu wotum ɗo o asi ɗum ɗo Daka ɗo en wotum nduɗa o asi ɗum to nder wuuro ɗo woni boyli ɗiɗi ndiyam kam woni mankani ɗum noon ɓurno wonde probléme Daka o soodi groupe mawɗo o wi kadi en naw mbaɗere yo groupe o won groupe Daka ñande Daka saki groupe o mofte nde wonno toon courant ala kewno ɗen ko luwoyde kamɓe organisateur ɓe kewno ko luwoyde joni hikka duwaka o waɗi hen kadi doole makko to banggal ration Daka he no fewi ɗo o waɗi hen doole makko no fewi ɗum waɗi Daka o hikka manquement ala hen ndiyam mankani courant mankani ko ñamete to ngal to banggal foof Allah no timmini ɗum ha timmi yo Allah yommo moƴƴere ma kamɓe ceerno Saydou saabu kadi ko waɗi ɗon ko oyno ɗon wullitade hay laamu ngu
enen kam en jaadi ha joddiɗen e président o kalnuɗen mo ɗum o wi en so Allah jaɓi ɗum woni Oumar Sissoko Mbal o wi en ɗo emo wuuri ma on keɓ o waɗi hen fodore kisa heeɓaki ɓurɗo mawnude opposant ji maɓɓe ɗi wonko ɗon ko ceɗɗo no jiiɗa ɗum no feewi e wuuri wonde kadi neddin ɗon délégation ɓe ni no heewi fodanɓe ɗon tan ronka yo waɗe hikka noon ɗum fof en ñaagaki Allah addi ɗum ha timmi nde wonno ko sirru daka kañum kala mo Allah yiɗi ne heɓat tan kala jinnoɗo wadde hen heɓani no waɗiri Allah okki ɗum baraji ɗi eɗen gandi kamɓe fof eɓe ngannino mataw woda no watete kadi ko kewi wiide ko sen leƴƴi aali wona beɓɗo waɗande kanko kala mo wiiɗa waɗanimo ganda ko joom gueɗal to Allah no fewi saabu koko laaɓi tan yettotomo koko laaɓi tan yettoto sen leƴƴi aali ɗum waɗi alhaali makko no satti alhaali makko kala nde immina yiya satta nde wonno ko laaɓi ono satti ɗum ko noon Allah waɗi mo ɗum ko sen leƴƴi aali kono noon kala ko immini kadi yahat tan satti fof andu koko jogori yaade daka o yimɓe ngari no fewi ngari tigi no gowani ardude ni e Madina to joni fodde 60 neɗɗo gila e otoji ha e motoji ɓuurino 60 neɗɗo ni e dowri Madina ni fof ngari tawtora daka o kamɓe kam Guinée Bissau ala wuuro guure kewɗe tawtorama jogui kadi hay guure kese tawtoraɗe e daka he eɗen gandi Moussa Diaw wi en rokkidi dakaji ma won nogas e nayyi mi anda nogas e jeetati daka o rokkiri ɗum to hikka ɗum fof hikka meeɗi arde dokka dakaji mum taw jiida e daka Madina naɓe o noon Madina naɓe omo rokkiɓe toon daka mawɗo bayal jaajɗo ɗum heedi e tuuɗi meɗen ɗi on bayal emo ɗacconnoɓe ɗon pour en cas so Madina naɓe pelliroyi kañum en ne wadde daka mum taw kañum en takki tourɗo ceerno mum isa o waɗi ɗum alhamdoulillahi rabbil alamina eɗen keewi sen gari ga ceerno no heewi yommude en caggal so daka o gasi yo en jetto e leydi he jottano ɗen leydi ndi e nokkuji he jokkanen mo enɗam kadi gollanen mo gollen e dow ɗemgal makko e dow koyngal makko ɗum waɗi sa yi golle ɗe tan anda ko golle makko wona enen tan sen mbaynima en pokiri ɗo en mbawa gollude hono ko gollaɗo ko kanko won ɗon o yehi jetto ɗon nokkuji ɗi kisa mbaɗɗen noon cuɓiɗen noon nokkuji ɗi ganduɗa meeɗaka yettede ɗi en jafoɗa wona tajjam mbiɗa yiɗi artuɗo daka ɗo seeɗa daka paƴama ne jogui sifa keeriɗo ganduɗa ko kañum tan ɓuuri wawde waɗede e dakaji ɗi foof woni daka comoɗo ziyara ko yettude no fewi ɗinɗon nokkuji kadi hitande foof ina haale kono kadi ndeɗo hitande hikka kadi miɗen jiiɗi gartina men to banggue duɗal ngal ha e gueɗe ɗe gandanɗa juuroyama kono kadi e galle Seydou Dialy Thiam mo gandanɗa ina anniya wurtinede no mbiɗani daka paƴama kañum jiida e dakaji goɗɗi saabu ko daka moftuɗo ziyara way kono hajjumi kullu ziyarat min jogui ñalawma muɗum ñalawma mbatten ziyaraji saabu ɗum ɗo asaruji seeɗa heeƴi aali gonɗi ɗon eɗen gandi ko ɗon o idi wadde galle makko nde o arti jangde emo inni Ndiaye Kounda o arti payana ɗo ɗaccuno jinna e makko ɓeɗo o tawi ɓen ngala ɗon en geggi ngari paƴama gabbima toon bandiraɓe mum worɓe yummakko habbima toon bandiraɓe mum worɓe ɗum waɗi o daraki payana o yeehi paƴama o yetti ɗon noon hankanti caggatagal timmi o waɗi ɗon ɓe dokkimo ɗon korɗo Allah o woni ɗon wona e nder wuuro paƴama hen o woni ɗon o wondi e mabɓe o wahi ɗon suudu makko o waɗi ɗon duɗal makko o waɗi ɗon caali enen gandi gueɗe ko jiiɗa dental ngal sayru muɗum no yarata ni e ɗariɗa muɗum no yarata ni foof golle muɗum ko ɗo ɗo fuɗɗi ɗum ɗo paƴama ɗo gueɗe kalaɗe en nandani e dente goɗɗe tawno yaade e deftere Allah e sunna nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam koɗo paƴama ɗo fof gueɗe ɗe sa aji eɗen kewi limtude ɗe mi tawnaɗo ɗo kono hankkandi en poti limtude ɗe haaɗi timma somi heɓinoma ko addi émission o mi addanno kayi ɗo timen hen sa ƴeewi eɗe jaadi sunna e nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ene jaadi e deftere kono noon ko dental ngal tan waɗata aɗen ɗon ɗum no wayno ko waɗi ɗon constitution makko no gollirta lawol ngol lawol Cheikhna Ahmad Tidiane e no gollirta sharia sharia e ɗariqa wona gotum ɗariqa o ko ɗon o waɗi ɗum no lawol no sharia o gollirteni ko noon o waɗi ɗum aɗa andi zamanuji no certi kala no zamanu ari ko noon sharia muɗum waɗirte
enen zamaru meɗen jaɓata tajji jungo en jaɓata wargol neɗɗo en kadi ko on sa'a colonial yimɓe colonial ɓen laami en mbawata wadde ɗen ɗon ñawoje sharia kanko ceerno o ƴeewi masala ha ko yaadi e sharia o taw ko eno dagui eno yaadi e sharia tawa kadi addantamo jiiɓodirde e laamuji colonial ɗi nde wonno ɓen soɓe jii tan soɓe jii ceernajo tan on saaha ɓe cikkata mataw ceernajo o yiɗi ko laamu ɗum ɓe cikkata ko ɗum addi Cheikh Ahmad Bamba en nawa Cheikh Amahullah Nioro nawa Samadou Touré en fof ko ɗum nawi ɓe ɓe jii tan neɗɗo dilliri jihad ɓe mbiyata oɗo yiɗi ko laamade eno itta laamuji maɓɓe on saaha ko ɗin zamanuji wonno ɗum waɗi noon o kanko Selhaji Ali o waɗi ɗon caadiki nan ɗon e duɗal ngal kam nan ɗon enen fof en jii duɗal ngal woni ɗo duuɓi tati emo jangguina tawno nde o fuɗɗi nadde da'awa o nelal immi to Allah hadara Allah aɗa e makko e yeeso Cheikh Omar yo jooɗo e leydi he yo janngin e yo rokkir lawol Cheikhna Ahmad Tidiane e leydi he on saato noon o watti wadde laabi ɗum kadi ko taarihu muɗum bande so mbi emin ndewinta ɗum ɗo émission o en jaltoyam mawdu o muɗum ko ha ganden tan nafoore nokku o ɗiɗo nokkuji noon ko ɗin juurotoɗen ɗon ɗi nokkuji juurotoɗen ɗon e sohnajo makko mbo addi dañƴe walla ɗimmo ni ala ko on woni ɗimmo ono sohna Aissata on ko ɗon woni nan ɗon leli kawiraɓe makko nan ɗon kawiraɓe ceerno Ibrahima Diallo fof nan ɗon leli ɗon kadi eɗen mbaɗi ɗum maande ɓe kolli en kamɓe bandiraɓe seɓɓe ɓe fof no wayni ɗon koko juurete suudu ndu koko juurete caadiki koko juurete duɗal ngal koko juurete hikka Allah waɗani en mbaɗi e nder galle he woydu eɗen gandi nokkuji kala to jaaɗa e galleji mawɗi he waliyaɓe Allah an tawa ɗon woynuni yimɓeɓe ndiyam ɗam eno kutoro ɗum eno barkinoro saabu batte waliyu gonnoɗo ɗon o hikka woynu ndu asama oɗo Oustaz Saïdou alhamdulillahi rabbil alamin e ballal muɗum ɗum waɗa eyyi ñande mum hawri udirgol woynu ndu mbaɗoɗo ɗum fof lawol gotol alhamdulillahi rabbil alamin e nder Daka he ko yimɓe sappo e ɗiɗo jaggi hen lawol Cheikhna Ahmad Tidiane on saato noon puɗɗiɗen lappol ngol jaaɗen guure ɗe ɗe ganduɗa ko guure ko wayno o fo en Sinthiane Bassirou en guure ɗe ganduɗa ko jaatigueɓe ɓattiɓe Sinthiane Bebe en kadi noon paƴama haade men yaade Daka o saaki o mbaɗɗen ɗon wuuro ngo batu rewɓe e worɓe fof ɗo Daka ɗo jaah e caali Daka he kadi mbiɗen haade ko kamɓe moftuno nokku o en pelliti immitinde galle Selhaji Ali o kala ko waɗete hen kamɓe jiddoto wadde ɓe mbaɗir ɗon mbimɓe hay so mon emo fof yo wan nogas wuuro ngo gorko e debbo mum emo fof yo wan nogas ɗo noon ha ɗanniɓe moɗon ɗum ko suudu huɗo ndu suudu huɗo Selhaji Ali no ɗum pewnirten ɓe gandi wadde no suudu mawɗu no cuuɗi Fuuta Jallo ɗi nde wonno melde nde nan ɗon melde nde no suudu daruri noon melde nde fof nan ɗon ko imminde tan ɗum waɗi ɓe mbaɗi hen kamɓene moni fof waɗi kal muɗum kamɓe paƴama naɓe seɓɓe ɓe musidɓe men seɓɓe ɓe ɗum kadi ɗum waɗi hen woɓɓe kadi ni konima sima joni eɗen gandi wadde ɗum kadi mur o eɗen cohli fodde ujunnaje 5 brique eyi eɗen cohli fodde 10 tonnes dal briquaji eɗen cohli no fewi ɗo noon kono Madina ni nde ceerno o waɗi nde diidi juma Madina ka o wi hay goto mi wi ha yo Allah adda hen waɗa hen duɗum kono kala mo Allah addi ha yetti waɗi hen mami jaggu tawata ko Allah yiɗi ɗum enen ɗo wona wadde erago yimɓe ngar jalta hen ala kono kala mo Allah addoyi ko yiɗanede moƴƴere nde Allah addoyi so Allah jaɓima en mbaten ɓe pamira noon eyyi ɗum noon no jokkuɗen lawol ngol da ha jaaɗen e nokkuji he fof taw won bandiraɓe ɓe meeɗaka yettede eyyi wayno to Madina Mbaalo Kunda ko e leydi Badore he woni toonne ko nokku mo ganduɗa en meeɗa yettade toon enen ko nokku noon baɗɗo batte Selhaji Ali batte laaɓtuɗe nde wonno o meeɗi yaade toon kanko Selhaji Ali emo immi bafata nden emo e yawoje he o suwa ferde o yaha Madina Alhaji o ari ha ɗon e sewnde o yari e sewnde he ɓe wondi almuɓe makko tata ɓe monti perlo ngo ɓe gasni perlo ngo tan ɓe jani wuuro ngo ɓe mbaɗi ɗon ɓe gari ɗon e lekki
juuɗi lekki he o ɗanti ɗon seeɗa o fofti tawde wonno to ɓe jimmi toon woɗɗi kanko e almuɓe ɓe hissa tisbar walla ɓe annda waktu bawnoɗo wonde fof yettiɓe ɗon ɓen ngari ɗon eno juula o naati o juulde e maɓɓe ɗon ne melde nan ɗon melde nde o juulde e maɓɓe melde woni batte andu kamɓe dingiral suudu ndu ga so ɓe maha kamɓe wonno ndiyam no heewi ko ma suute ha mawna ma joore ha towo ɗum ko joorano ko nan ɗon ha joni o juulde e maɓɓe ɗon e ɓe nganndi ɓe nana haali makko noon ɓe ñaagiimo noon yo yamirɓe ɓe mbatta wadde juma kono noon o gantini waɗgol juma ngol wodi ko haalni ɓe o wi so Allah jaɓi waɗoyoɓe juma ɗo ɓe no ngara onon ɗo ko on immoytoɓe ɗo on immoytoɓe on gopon ɗo min noon mi yiɗa didde suudu Allah mi woppa ɗo ɗon natte juuleede wona juma taw ko foti no juma mi diida ɗum neɗɗo ara e yimɓe jaha goppe ɗum wonta tummude e wonta yinde mi yiɗa wadde ɗum kisal noon alhamdulillah rabbil alamina nde e nder wuro nde ɓe giggi nde nder wuro ngo yiɗɓe jangde nan ɗon ɓe jogui ɗon suka maɓɓe biyetenoɗo Alpha Oumar ɓe jii emo yiɗi jangde emo yiɗi haqqille ko mawni ko en keblimo mbimo joni taw ɓe nani Seydi El Hadji Ali Sinthiou Madina El Hadj ɓe mbimo yo yaa toon mawniraɗo o wi yo miñiraɗo o yaa toon jangganoyaɓe saabu kamɓe ɓe ngala jangguɗo on noon Alpha Oumar o yeehi toon o jalti Seydi El Hadji Ali noon ɗo immi ɗo Seydi El Hadji Ali no andi nokku Seydi El Hadji Ali noon welti hen jaggimo noon waɗimo e juuɗe ceerno Alhaji Mouhamadou Saïd wi jangguinana kam oɗo mi wasiyimama o aduna e lahara wiyata ko Alpha Oumar Diaman emo limteni e almuɓe Seydi El Hadji Ali ko Seydi El Hadji Ali rutiri ko noon hissa kanko heɓani ferdude e ceerno o yaha Madina o ruttiri to maɓɓe to o yetti toon noon o wurtini wuro ngo hissa noon wonno ko e wasiya ceerno e ɗum ɗo ceerno no annimo ceerno immoyi ga Sénégal yeehi ha toon Badora to eyyi mbaalo kunda Bador yetti ɗon ceerno ceerno tawimo ɗon kadi dental ngal eno yaaji ɓe cifani ceerno kadi sifa o no wano Seydi El Hadji Ali no ceerno wiɓe bisimilla joni en diida juma ka ɓe diidi juma ka gisa ɗon e melde he tan ɗon tan ɓe diidi juma ka ceerno won diidani ɓe ceerno waɗanimo isnuji ɗi fof kanko Alpha Oumar o wonde khalifa leydi ndi ɗo ɓe limtani en guure ma wonno gasa jeetati wuuro fof ko kanko halfi ɗum fof ko esaraji mbaalo kunda he woni on satu leydi ndi fof notima o golli l'islam noon no ceerno en gollirta ni ceerno en golli ceerno yano tan ko hebloydemo ɗum tan wonno lawol ceerno fayi yaademo o heblamo ha o tiiɗa o wawa gollude diine o golli noon saabu o tubni toon ha heewi Tijaniya kam o sari ɗum toon ɗeɗo guure ɗe kalɗen fof hande eɗe birde kadi fof ɗe birde Tijaniya o rokkiɓe lawol Cheikhna Ahmad Tidiane taw jiida ceerno ko rokkiri toon lawol ngol kadi eɓe birda kadi kamɓe fof toon ɓe ngala silsil goɗɗo ko wona silsil dental ngal kamɓe fof ko silsil dental ngal ɓe duworto allahumma anta salam ɓe mbaɗata allahumma anta salam laaɓa ceerno ɓe mbatten Madina gila nden noon kesa surtout ɓesgu Seydi El Hadji Ali ndu ko ruttiri ngo ɓe natti yeheede kono ceerno mawɗo ari e wuuro he laabi tati masalan ɗannure tati ceerno mawɗo waɗi e nder Guinée Bissau ɗe fof yettimo wuuro kadi so yettima wona e wuuro he balɗe tati guure saraji ɗon ɗe fof ngara tawama ɗon ni wuuro woto no sara ɗon e ko ɓe qissanto en toon ɓe mbi nde ceerno yahata to wuuro ɓe ngo wuuro kam wi tan ko ma ɓe ceerno yetto toon ceerno fokiti yaade toon ko gungu noon ala ɗum ɗo laawol ko laabi koyɗe tan ceerno noon na e oto ɓe ngoni e soppude laawol ceerno no ara eɓe coppa ceerno no ara eɓe coppa haa ɓe naatti wuro ngo wona ɓe dawi soppude tan haa ɓe gasni ceerno rewi e laawol e ala ko ceerno oto muɗum no yaha eɓe coppa haa ɓe jettani wuro ngo ɗum fof ɓe kolli en laawol ngol ɓe kolli en ngol ceerno soppanano ngol haa ngannden tan kam ceerno gollima ceerno Seydi El Hadji Ali taw jiidani gila Seydi El Hadji Ali woni Madina Alhaji eno nelannomo ga e leydi he huuditoyde jamaji e yaade diidoyde jamaji e gundude laawol Cheikhna Ahmad Tidiane ɗiɗo laabi ɗi mbatten ɗiɗo fof ko ɗum fuɗɗi ceerno no andi ndi leydi ko kalten ɗo laabi tati ko fof ko sakket
caggal selleji ali rutima o waɗoy ɗiɗo laabi kono noon selleji ali no nelannomo e ga e guine Bissawo e Bolivie joɓoɗi ko batte ceerno tan wonta ko seydoji ali tan ɓeɗo noon eno hawni gila nden kalanno en ko wayrama no fewi ceerno nde ari ɗo nde ceerno men khalifa meɗon ceerno Ahmad Tidiane Ba ceerno Alhaji Ahmad Tidiane Ba heɓani yettanade ɓe nde wonno lawol ngol ko laamu jogino ɗum ɓe ndewnuma tan koye goddama he ɓe jettinanimo ɗo o wino en kadi enen ne kala ɗo heɓani yettade en jettanam mbaɗɗen ga lawol balɗe 50 e nder leydi he kono Allah wirni en ɓe tan teeɓe e lawol he hikka fuɗɗa yettede jaaɗen toon tawɗen dekere koɓe kalanno ko fof eɗo ɓuuri ɗum jaɓɓugal ngal ɓuuri kiloji sappo to ɓe jaɓɓi eɓe keewi guure ɗe pop ngari kala saabu ɗo jooɗi en ɗen ɗo guure ɗe ɗo haali ɗo nogas fawde ɗe kala wuuro almami mum e jarga mum eno tawta kaali kadi ɓe kesɗiri ɓe mbi minen nde komin almuɓe ceerno nomin gondirno hanki e mawɗo amen o Alhaji Alpha Oumar on ha hande ko noon min goniri ɓiɓɓe makko wonɓe ɗo ɓe ceerno Djibril nan ɗon Diamanka o woni kalifa tundu ndu fof kala ko o halfuno ko o halfi hay guesa makko ko min jaɓata o rema ko minen fof tundu ndu garata ndema guesa ba ko e kalfani makko min goni ɓe kaali ɗum ɗon dekete eɓe keddi e aadi ko Allah no moftunoɓe tan ko noon mbimɓe ni mbimi onon ko Allah mofti on ɗo Allah mofti on ɗo hay hunde memani on ni kisa gollodirɗen ɗon e maɓɓe fodde ko Allah haaji gandi ɓuuri capantaro e ko jamma goto mbalɗen ɗon kono ɓuuri capantaro e quelque ko nangi ɗon lawol Cheikh Ahmad Tidiane capannayi se manki yimɓe ɗiɗo ɗum capantato en jeyata ko jaggi ɗon lawol Cheikh Tidiane ɓe ɗaɓɓiri en noon kala guural gonɗe saraji ɗo ɗe eɓe jiɗɗi yettanede enen noon Daka o yettima hankkadi ɗum wawata hedde podanɗen ɓe noon so Allah jaaɓi inchallah saabu ɓe mbi eɓe jiiɗi deftoɗen ɗon ndewen e batte mawɗo maɓɓe e batte ceerno he pour kala ko fewnirte eno sayru dental ngal kala no fewnirte men pewnitanen ɓe ɗum ɓe keeɓa continue liggey maɓɓe eyyi ɗon ko noon ɗon ene jogui ko heewi en kalani hen kono noon ko ni ɗum woyi en jettima ɗo Seydou Hadji Ali jooɗino ɗo ɗo foftino ɗo en jii haaro sewnde ɗo en jii ha ɗo melde ɗo ɗo julno ɗo fof en jii ɗum kadi noon won bandiraɓe ɓe nanɗo no wuuro ngo no wiye Lenkere e ɗo ɗo Sara Sonako ɗo ɓenne kadi taw eno garnen no ɓenne meeɗa yetede mbiɗen mbaɗen wuro ɓurgol lobbinade en ganda kono wonno eɗen gondi e ganduɗo leydi ndi noon Alaji Moussa Diaw on kam taw no andi ɗum waɗi feere ha mbaɗe ha jaaɗe jiiɗen ɓe golle kadi moƴƴe ko almudo ceerno moƴƴo won ɗon joom tiiɗɗo ahdi hakkude mum e ceerno on won ɗon wiye ceerno Amadou Diamanka wonde tinni kadi e dental mum sukaɓe muɗum ɓe laahi ɗo duɗal mawgal nan ɗon wuuro ngo no jaɓani yettere Allah no fewi golle mbaɗa ɗon sako jimmireɗen noon gartuɗen ha ɗo ɗon ceerno ɗo gaaɓu ɗo en jettima ɗon ceerno Keba eɗen gandi ko neɗɗo mawɗo e nder gaaɓu o arino tawtorede Daka Padiama kono kadi en ji jaɓɓugal ngal o jaɓɓi meɗen ɗon ɗum men kadi hay so tawi ko seeɗa men jiiɗi artude eyyi en gaaɓu nde garteten nde ceerno Keba kadi nde ɗaɓɓiri en o walano ɗon yen mbal ɗon ceerno Keba noon ko gandaɗo no fewi hande Allah no yaltini hoodere makko e nder Fuladu ɗo e nder Fuladu koye fulɓe Fuuta hen ni kono noon Allah no yaltini hoodere makko no fewi ko gollowo Tijaniya kanko noon ɗen joguino yaari e gollugol makko Tijaniya rewɓe nayeɓe ɓe ganduɗa ko yaaɓe ha hankkadi goppa koɓe o rendinta eɓe jangguinaɓe no ɓe birdirta e no ɓe jiwrirta jogui da'ira mawɗo ɗo e nder gaaɓe rewɓe eɓe jangguina worɓe kono noon ko rewɓe ɓurata janguinde tawa makko oto ɓuuri yaarude ɗum waɗi ko notaɗo wuuro ngo to jaɓanimo no fewi ko neɗɗo jankiniɗo no fewi kadi Daka Padiama o meeɗa mankude Daka Padiama ko gila fuɗɗa ɗo o meeɗaka teddinirede ni o jolat oto makko tan o ara o tawtore tawɗen embo handi hen en mbayri yaade toon eɗen jahatnoto makko to dewɗen ɗon kisa mbalɗen ɗon kabrodirɗen e makko fodde ko poɗɗen habrodirde makko kanko e dental makko foof ɓe belti no fewi enen ne belti ɗo sanni woni gartuɗen ha ɗo e Fass ɗo kam ko galle meɗen ɗo cakkitortoɗen kala nde garteten
ɗo cagitorto seeɗi kala ñande ñimmiɗen ɗo ko Madina paaɗen ɗo timminirten laawol meɗen e dow yamirore ceer kala nde ngarɗen naɗɗe leydi ndi ko jirloyɗen fof fas ɗo cagitorto ɗen timminen ɗo aadi o on saaru gotel Madina hay so tawi ko seeɗa mataw min jejinno to banggue Dakar sunna to ɗon nene kadi en jii sifa ono yaari ni machallah guila jaɓɓugal ngal kono kadi ha enoɓe jiɗiri tawtere Dakar paƴama ɓe kolliti wonde eɓe jiiɗi Dakar ji e lutodira seeɗa to banggue badgol ngol ɗum nene kadi hayso tawi ko seeɗa waktu o fooɗi gartanaki eyyi Dakar sunnatu o ko Kambore o waɗete sunnatu ko wuuro ceerno Cheikh Saada Bi enen fof eɗen gandi Cheikh Saada Bi o wonno ko Madina hedde lessoro ko galle makko nan ɗon ha joni dargase ɗe ko pernoɗo yeehi toon caggal mum noon o ñaagui ceerno e ɓuyɗi sincude ɓuuro no wiye sunnatu kadi yo ceerno rokkumo Dakar yamiramo o ara o watta ɗon wadde Dakar waɗi nde o arti o hoɗani Kambore o yewti kiloji sappo Kambore e dow cangol toon o yeehi toon o waɗi toon galle makko o waɗi toon Dakar gila nden Dakar ono waɗe ha joni ko yamirore ceerno ɓenne en meeɗi yaade toon ni kono en mbayri ngol ɗo hawriti e Dakar paƴama enen ko caaki ɗen fof taw kamɓe ɓe caakaki jaaɗen toon yettinede salminade ceerno jiidirɗen e khalifa o ɓenne kadi alhamdulillah rabbil alamin ɓe belti no feewi ɓe kalni en wonde eɓe jiiɗi Dakar o wata hawri e Dakar paƴama no waɗa ngol ɗon yo lutodir taw so goto o sakama tan o yanata pour kamɓe fof usaraji mabɓe ɗi e almuɓe mabɓe ɓe mbawa tawtorede Dakar paƴama o eyyi ɗumne kadi haaldama hawrama min kalniɓe date o min kaldi foof Dakar garoyowo Dakar paƴama garoyowo so Allah jaaɓi foof haalama kaldi e mabɓe so Allah jaaɓi ɗon kam ko yitodirde tan kono foof goto Madina naɓe fof gandi Cheikh Saada Bi Cheikh Saada Bi noon ko jiyaɗo Allah kawniɗo cuuɗiɗo waɗi ɗum juma waɗi hen jardin ngaji makko kala lekki kiɓe mbiyata nan Fouta Diallo fof emo awi ɗon leɗɗe foof nan ɗon neɗɗo kawniɗo jiɗɗo affaire ndema en ɗum ɗo en noon Allah waɗi ɗum musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe radio Dakar FM e yeeɓiyankoɓe ɓe on jettama on jarnama kono kadi en jarni ceerno men no fewi jonde nde fuɗɗima juutde kono kadi waktu o ina faaɗi ɗum noon ceerno mataw min garat tan e wattan yewtere nde ko yettude Allah no fewi ani radio maɗa Dakar FM yaaduno guila e Dakar o ha ittimmode jillu ngu e bisimilla maɗa so tawi won wasiyaji joguiɗa hen duwaw maɗa kadi faade e mabɓe tawi kadi ko yamirore Alaji Bassirou Kane woni komin gaari ɗum ceerno bisimilla kono kadi e dendagal seto ɓe gandanɗa enen e mabɓe gonduno minen kam ko minen jafnotoma saabu angam haqqe ala to ma e machallah goɗɗi ngu weeɓani komin almuɓe ina gasa wonde Sadio min mbaɗa komin teyani ɗum foof emin ñaagui hen yaafuya e indam tan emin jafno dendagal e inde seto foof ɓe mbadi kuftidinde eyyi no mbiɗa ni en beltanima média o guila e Dakar TV ha e Gounass TV ha e Dakar FM média ji Médine ɗi fof en beltanimaɓe saabu kamɓe fof ɓe gollata gollal gotal dental ngal ɓe gollanta ko ceerno ɓe gollanta Alhaji Bassirou Kane noon eɗen ɓeydi weltanademo saabu kala ko mbaɗɗen ɗo oɗon nelda emo fawa e radio he Madina te kadi min emo neltira kam vocal uji meɗe heeɗo aɗa andi ɗum ɗo beltirtoɗa hen ko ha wona seede oɗo média o wonno seede ko holli gotoɗa ko ɗum noon ko darde makko hen eɗen beltanimo no fewi tan ɗum woni directeur ɗo ko woni directeur radio ngo tinnare makko e anne kadi tinnare ma e filmugol ngol meɗen jetti Allah meɗen jetti on no fewi meɗen duwani on nde Allah nawrata yeeso nde Allah yarnata média o yeeso ha yettina aduna o foof eyyi ono kam yafnagol ala hen hay hunde kono no mbaton tambude ni surtout an yaaha jamma e ñalawma ene doga e ujuji ene ngabba dow ene tello e jeeɗo nangue wungue ala ko mbaɗirɗa ɗum a ɗaminaki hen nduuɗe ala an kay ko dental ngal tan gonɗa e waɗande ɗum ɗon hay goto wawa ko Allah tan jogori yebdema hay goto wawa yebdema eyyi noon en jarama en calmini kadi seeto gardaɗo o foof en beltanimaɓe en duwanimaɓe foof ko almudagal addi en hay goto ɗaminaki e hunde walla ala ko almudagal Allah rabɓoɗo yo Allah won yo Allah reen jaye seydou sallallahu alayhi wa sallam allahumma salli ala seydina Muhammad wa sallim tigi jarama no fewi ceerno Seydi Diam ɗum no musidɓe tedduɓe machallah cimtol jillu ngu koɗo woni ɗo min kaaɗi jaɓɓule mawɗe noon mbaɗi hen teddule mawɗe mbaɗi hen mbawoyton ɗum hebde koye Aya Gounass TV kono kadi mbawtu ɗum hettade koye radio moɗon Dakar FM
woni to leydi Badora to jaɓɓungal ngal gandantuɗa komin naati leydi ndi ko min meeɗa jaɓɓede jaɓɓungal fonngal noon ɗum noon cabboɗon min e nder Ayaw Gunas TV ɗum noon onon yeeɓiyankoɓe hettiyankoɓe min jetti moon kono kadi min jarni moon so tawi wonko ngakki to banggue kumpital ngal min ñaaguima yaafuy kono yidde nde anni e wonno tan ko arde humpinde moon golle l'islam e ceernajo gollata e nder leydi ndi machallah jettorten ɗum noon e chauffeur men Racine Ba kanko hannde heedan min to banggue caméra arno yettinde yewtere nde ko musidɗo mum Ousmane Camara Guiɗo leñol nokkodiriɗen sahaji goɗɗi on jarama. محمد سراج مبارك مستروي إلي دم قلمم جالي إنو كريد مم يدي الله نيوك أحمد يو حالما